ɓooyaani mum haa min nani fedde wootere mi wonde minen komin maccuɓe e enɗam bilaali min gelongal haali joɗi ɗi joɗi jaaɗi mbela fof bilaali ene jeeya gayi Éthiopie ndawi ɓe leydi Hijaz ko ferro Bilal ko ɓaleejo kurum onon ko on fulɓe ɓe mbi enɗam Bilal ala aɗo beliti tojje Bilal o beliti rewde e konngol heeferde ngol mbiruno Bilal ko maccuɗo nelaaɗo andu ɓenen ɗo joni yoɓe gaddu hadis goto ɗo nelaaɗo ɓeydi ɗiɗi Bilal ko maccuɗa oɗon ɗo joni hafidede Qur'an nen ɗo gadde aya mo Qur'an walla hadis ɗo nelaaɗo ɓeydi wiide Bilali ko maccuɗa ɓi kumba ɓeydu ha ko wiyen faɗoɗo Bilali ko maccuɗo nelaaɗo alla minen ko maccuɗo aɗa yiiɗi fewnude maccugagal ma fewnu tan kono won ɗakke Bilal wala maccuɗo ko heeferde toonirimo ɗum sabu nde Ababacar Siddiq ƴettimo nde e juuɗe heeferɓe ɓe mbima joɓa min komin ñamminanno ɓe koɓe jarno ɗum woni cottigu ɗaɓe coɗani Bilal ɗum kay ñande wayɗen dañuma e dewle ɓiɓɓe meɗen gorko ara resa ɓiye suddi ko moolu nawa ha jibina ala seeɗa wima yoɓan ko ɓatno me accu o mama ɗum ɗo eyi ɗum kay aɗo waɗen daña ɗum ɗo eyi wadde yoɓe somi pellitiɗa koyde Bilal oɗo ɓe mbi enɗam ko dewol ko kosam ɗon min duwol Bilal won majjuɓe majjinoɗe yimɓe sabu yimɓe fettini Fuuta en paamani won microbe gonga e men ɓe mawninta kinde beele tagge enɗeneje men gande ko en gootum duwol ngol ko gootol wonko waɗi en jiɗa haalde taarih Fuuta wonko waɗi en jiɗa ɗum wonko waɗi en jiɗa mawninde askoji wonko waɗi en jiɗa ɗum sabu yimɓe ko piɗɗi sa ɓooyi hinji jiya hen ñawde te ko ñawi ko wuurata koye nder ko selli ko ɗum noon gacce ko ñawi ko wuura e nder ko selli ko basa wiide ɗen kiyodira jafo to arafu beele noon ɓe wannodirde nde kinne ɗen mbi minen ɓuuri Allah wi innaka ko en Allah yataqam joni gaare kay pofton ay kinne ɗe kaloton ɗe galuji ɗi kaloton ɗi ɓuuri teddude e to Allah ko ɓurɗo hulde Allah ɓurɗo wawde rewde Allah gas joni noon ƴeewo